gido am jom nyango altine annabi on wali burlado bindere armando gido am jom nyango altine annabi on wali burlado bindere armando gido am jom nyango altine annabi on wali burlado bindere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fenjayi ɓattake bindaɗo amde 12 siilo hitande ujunaje 26 ɓatake men paɗen koto haramayni sarifayni ngal ceerno ahmadou dia alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pabɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama alhamdulillah musidɓe tedduɓe kala altina eɗen keewi hirjinde koye men faade gandal hande noon jaheten ko ton to almadi taw yen toon o gando alqouranil karim kam kala ko alqouranil karim kam ɓesgu muɗum ala ko wurnata ƴiƴam mum e ɗaɗi mum e mbuha mum so wona alqouranil karim so fini o jangguinani alqouranil karim o fawgat kala ganduɗomo en andirimo ɗum alhamdulillah o dañi lomto ha timmi ɓe o hooli hoolaɓe to banggue wawde alqouranil karim kono o holliti ɗum kala e duuɓi makko kanko e hoore makko so janggani alqur'ana walla o jangguinani alqur'ana tan o fawgat est ce que kiba noon mo meeɗa hippidde alqur'anil karim kiba an julɗo biɗo ka julɗo parnortoɗo l'islam mo ala deftere qur'ana jottoɗo yontere hippitani deftere alqur'anil karim jottoɗo lewru darani mbadi alqur'anil karim mo suudu mum saloŋaji mum ñanta ha yooɗi ala hay deftere alqur'anil karim ñallowo jimde e téléphone aji e tiktok oji e gueɗe goɗɗe kala meeɗa jimde e deftere alqur'anil karim hay so yiyata binde est ce que ceerno ahmad dia an hoorema ka deftere saabu mbawkama alqur'anil karim yiddema alqur'anil karim e korsama alqur'anil karim e duɗalma alqur'anil karim sa jooɗima ñalawma a jangguinani e fawgat kiba noon o julɗo gorom mo ganduɗa faalaka ni hay deftere alqur'anil karim ɗo holko jangguinta en on woni ceerno ahmadou dia gorko mo beeli cewi sen mbi beeli cewi noon tawete koye tooro kanko ceerno ahmadou dia noon
o adi wadde jangde makko ko ɗon ɗo beeli cewi ɗo e jungo ceerno Ahmad Yaal ko ɗon o jangi ha woodi ko faami e alqur'anil karim o immi ɗon o fayi alega Mauritanie e laga Mauritanie o jokki jangde makko e duɗe safalɓe sernaɓe safalɓe wawɓe qur'ana wonɓe toon kono Cheikh Mouhamed Abdallah o jokki toon ken tolno e duuɓi ɗiɗi alqur'anil karim o immiti ɗon o fayi toon to Mbagn e juuɗe ceerno Kodda o waɗi ɗon duuɓi 5 haw heɓi dakame alqur'anil karim mbawka alqur'anil karim ceerno Ahmad Dia qirlima wonde Mbagn ene jiya e almuɓe ɓe o seedi ɓurɓe ngarɗude to banggue jangde alqur'anil karim e to banggue peewal kono kadi o holliti Mbagn naɓe ne jiya e yimɓe ɓurɓe yidde alqur'anil karim Mbagn naɓe kadi ne jiya e yimɓe jaɓɓiɓe yiɗɓe alqur'anil karim Mbagn naɓe ne jiya e yimɓe yiɗɓe almuɓe jangoɓe alqur'anil karim o holliti gonagal mabɓe ɗon ko gonagal jaam tan e ɓuurale kisal kanko ceerno Ahmad Dia ngan sanga o wonno koye galle ceerno Ahmadou Tidiane Samba Tafsir on woni bamum sohna Mariama Tidiane bamum ganduɗa ko qur'ani yanke ko sari yanke kono kadi alhamdulillah ko darnuɗo duɗal e weeyo ha tenti toon to leydi France ene jangguina alqur'anil karim ko neɗɗo mo Allah rokki gandal peɗɗitiɗo kono kadi bawɗo biyowo e kala saaha kawam kaw Ahmad Dia serani wiidemi kaw Ahmad Dia har mayni sari fayni ceerno Ahmad Dia serani wiide sohna Mariam Tijani Ba baɗam ha elle ko enɗam kono noon addiɗam enɗam ko janggudemo ɗon ɗo Mbagn e wondemo e nder galle ceerno Ahmadou Tidiane Samba Tafsir mo ganduɗa ko ceedanaɗo gandal kumpitiɗo peɗɗitiɗo jiɗanɗo sukaɓe yo dañ gande o jiyaɗo Allah noon ko oɗo henna jaggue jungo ceerno Ahmad Dia nanni ɗum école arabe ngan sanga noon wonni uddirɗon duuɗe école aji arabe tawno arabe ɓayde ko ɗum jangguete e alqur'anil karim ko ɗum jangguete e lugha o ko ɗum jangguete e ɗemɗe ɗe beele mbawa moƴƴinde ɗemgal ma ha cellina jangguino ha daña dakame mo jiɗɗa dañde o arnat o école o naati hen o khalifa o jinnaɗo ala ko yiiɗe ceerno Ahmad Dia sowona janggoy haydara goɗɗum ko janggoy tan ceerno Ahmad Dia himmirini jangde ha heeɓi fandare moƴƴere ko fate banggue qur'anil karim defte goɗɗe e ɗemgal arabiya ene wondi kadi hadiseje ko ɗon tigui o immiɗo no fayi Nouakchott nde heeɓi fandare nde heeɓi nde ko ɗon o fayi toon to Arabie Saoudite o ɓeydoyi jangde alqur'anil karim e witto muɗum defte goɗɗe e wittoji mum e fannuji kewɗi ngam lumbade e maaje gandal nde tawno sen nateɗe e maaje tan enen o kaymen sen ndenaka en joloto way ko ƴettude laana giwa Sénégal ɓeya takko maaje Mauritanie takkoɗa maaje Maroc aɗa faya île des Canaries fa toon to Espagne no kala nde sen mbaɗata ni ko maayo manggo luggo ben peƴƴe towɗi goni ɗo koye maaje duuɗe jangde alqur'anil karim e wittoji mum e defte goɗɗe e wittoji mum ko hen wonati haw muti e mbundi Arabie Saoudite kanko ceerno Ahmad Dia ko ni woni o felliti joɗade toon o dañi ɗon jama o rokka jama ka mo julnaka fodde duuɓi 30 kanko julnata kaɗo henna jama fodde duuɓi 30 omo julna ka jama ko toon o dañi inde wonde nde o wiya ceerno Ahmad Dia Saudiya sa wi ceerno Ahmad Dia Saudiya tan Mauritanie Sénégal ha e leyɗele goɗɗe Mali en iwoɓe banggueji goɗɗi kala ene gandi darde makko o settanama wonde joom darde timmude wallude julɓe aroɓe hajjude e aroɓe wadde umraji mumen
wonande gila e ñawɓe jogiiɓe toon caɗeele ronkoɓe yettade woni nokkuuji dañɓe toon caɗeele kayitaji ha e ruttiɓe toon e jomiraɓe men ha e goɗɗum kala ceerno ahmadou dia yimɓe kala ceedima darde mum e on fannu ha ganduɗa darde makko toon ko darde tabinde no feewi. On ceerno ahmadou dia dokkuɗo hoore mum Allah subhanahu wa taala rokki hoore mum alqouranil karim, rokki hoore mum yimɓe e rendede, kadi Allah waɗimo kadi ko imam, omo ardi jama e juma, omo jangguina alqouranil karim. Khalifaɓe diine waliyaɓe tummorɓe hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie, eɗen mbawi haalde inde mabɓe se en belama. ɓen khalifaɓe ene ceedi gandal makko, ene ceedi qur'ana mo jogui o, ene ceedi laylayti gande ɗe o jogui ɗe. ɓe kirani leyɗele men Sénégal e Mauritanie, ɓe kirani Afrique de l'Ouest, ɓe mbi oɗo gorko so artiga hen wonde sukaɓe mbatta nokkude jeygue e makko jeynoyo ma won qur'anil karim belɗo no feewi. ɗum jeeyi sababu en khalifaɓe ndewe makko yo tinno o arta o jooɗo, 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 ha Allah waɗi o jaɓaniɓe o arti o felliti jooɗade. O jooɗori to Dakaru lamorgo leydi Sénégal, o uddirɗo ena duɗal makko. Allah waɗi ngal duɗal ngal layi ha ngal yettoyi toon to Almadi. Almadi ko leegal ɓurgal horsinede e nder Dakar. Almadi ko leegal ɓurgal wattede haaqillaji e nder Dakar. Almadi ko leegal ɓurgal serde to banggue kasdi woni luwas e nder leydi ndi Sénégal tenti Dakar. Almadi ko leegal ngal ganduɗa ɓuri wonde toon ko appartement ji, hôtel aji, taw ko tourisme en e gueɗe goɗɗe, baruji ene wondi kadi e hôtel aji e restaurant ji. Ahmadou Dia ari suuɓi ɓernde Almadi ngam sompude ɗon duuɗe mum, ngam yeynade ɗon e janngude ɗon e janguinde ɗon haala Allah ka hanane e leegal ngal nde tawno leegal ngal ala kala to woni hen duɗal alqouranil karim. Gadiɗo jogade duɗal alqouranil karim taw ko teskinigal teska ngal e nder Dakar to Almadi ko ceerno Ahmadou Dia. kanko adi nannude hoddiɓe makko haala alqouranil karim. est ce que yadum yo Allah yoɓ o gorko moƴƴere ya rabbal alamin. o woni ceerno Ahmadou Dia ɗo ganduɗa sa ari ha ɗon ɗo Almadi ɓe jogui ɗon ko immeuble uji ɗiɗi, wiyata appartement ji ɗe ko immeuble uji ɗiɗi ɓe jogui, immeuble uji ɗiɗi. kala jaato nandi kalami ko immeuble uji ɗiɗi ɓe jogui, woni galleji ɗiɗi o jogui ɗon. galle ɗo sukaɓe rewɓe ɓe jangata e galle to sukaɓe worɓe ɓe jangata. sa ari galle ɗo sukaɓe worɓe ɓe jangata ɗo dow o foof ko sukaɓe worɓe ɓe goni toon, ko duɗɗe ɗe goni toon, saluji eɗe sukaɓe mbalata, eɗe sukaɓe jangata, eɗe sukaɓe jeeɓata télé mumen, eɗe sukaɓe coftinta ɓalli mumen. sa yeehi to galle rewɓe tone ardi toon ko sukaɓe makko rewɓe wawɓe qur'ana settanaɓe, jogui sukaɓe rewɓe ɓe gila to laaɓal mumen, gila to civilisation mumen, gila to banggue jangde mumen, gila to banggue sifa gonka mumen. ɓeɗo pop koye galleji he mbalata, koye galleji he ñamata, koye galleji he jarata, koye galleji he loototo, ko ɗon gueɗe mumen foof goni. ɗum ɗo foof noon ko Allah e alqouranil karim e ballal ceerno Ahmadou Dia. alhamdulillah sa ƴeewi ɗiɗo galleji ɗiɗi kala wona galleji ɗi o soodi, wona galleji ɗi o maahi, ko galleji ɗi woni e kasdi. ken tolno no foti duuɓi ko arti koye luwas o woni. joni noon sa ƴeewi hande duɗal alqouranil karim ngal worɓe ngal
koko yetti niveau kewgol ngol ganduɗa ɓe mbawa ƴettude sukaɓe woɗɓe ɓe gaddante hewɓe ɓe goni koye luwas saluji kala kewɗi cuɗɗi ko kewɗi te ɓe jiiɗa ɓittude sukaɓe ɓe jiiɗa kadi ɓittinde sukaɓe ɓe jiiɗa kadi sukaɓe ɓittodira ɓe jiiɗi ko sukaɓe poofa kenan lakkitare e kala saha joni noon sa yeehi to galle rewɓe toon e sukaɓe rewɓene ko hono noon joni noon sa laari a latdima a tawi ko ñamete ko e ko yarete ko e luwas joɓeteɗo e kuura joɓeteɗo e ndiyam joɓeteɗam ɗam e ɓen jangguinoɓe renoɓe sukaɓe foof koko yoɓete renoɓe sukaɓe ha tente cellal ɓalli sukaɓe sabu cafra sukaɓe taw jinnaɓe tinani wonko gandumi hen min ɗum ɗo foof noon so rendi beele ko yoɓete ko foof ene wawi yobde luwas o tan yalta walla ala ɗum ɗo kala so rendi beele so tawi jobdi luwasuji ɗiɗi jalti kuura yalti ndiyam yalti tonuji maaro yalti nebam yalti basalle yalti ko sotte liɗɗi e guertoɗe tebbuli guilay kaccitaji e goɗɗum kala so yalti beele wonko jogori heddanade ceerno Ahmad Dia ɓesgu muɗum kañumene wooda ko coodi comci e paɗi mumen wooda kañumene ko ñantori walla ala ɗo woni namdal ngal bandam men ko yiddemo alqouranil karim ko horsinde alqouranil karim yidde jangguinde alqouranil karim jaggi ɓiɓɓe mum kadi loowi e nder duɗal ngal joɗɗe ɗo jangguini alqouranil karim yaade français no wayi welde ni yaade amérique no wayi welde ni ɗaɓɓoyde dañana hoore mum no wayi welde ni o tonguiɗo sukaɓeɓe jooɗe ɗo jangguine beele o dépasse kala mo deppisto e ɗeɗo duuɗe ɗiɗi gonɗo e luwas muɗum ene jangguina sifa ndiɗo juɓɓudi ngam ɗoftade konguɗi ɓen halifaɓe wiiɓe arte leydi ndi ɓiɓɓe leyɗele ɗe ƴogay ma gandal jeynoyo ngam ɗoftade ɗin konguɗi yarliti acci kala artine waɗa ɗeɗo gueɗe ɗum woni darul haramayni sarifayni woni duɗal inniragal makka e madina rowandeya e tawtorede min sar Abdoullahi Sall kalaɗo e musidɗo men Amadou Gatamari banan Afrique du Sud e Abdoullahi Paté an walla men Abdoullahi Zakaria an to cubalel min tawtorama deftugal ɓaral sukaɓe almuɓe iwɓe toon to Burkina Faso galle mawɗo to Burkina Faso galle fulɓe mawɗo mi yejjiti inde nde tugnoraɓe to banggue alqouranil karim mawɗo mabɓe gonnoɗo Arabie Saoudi itti sukaɓe mum addi ga yo gar tajiraɓe mum yo gar ƴoga ga henna wonande jeygue o alqouranil karim belɗo beele ɓe jeyno ɗum toon to Burkina Faso ɓen defti koye dow amen aɓe nawdi hen français ñalawma aseɗo wonno ko sappo ñalawma aseɗo wonno ko sappo lewru janvier 2026 ndu gonɗen toon to grande mosquée de Dakar ko toon ɓe juɓɓini o conférence pattam lamijo baɗɗo fayida mo ganduɗa sappo e jeenayi suka almudo renɓe alqouranil karim ɓe pecca koye pecce ɗiɗi hen sappo e goho ko renɓe alqouranil karim ha timmi ɓen jogui ijasuji mumen ha timmi kono noon ɓarani ɓe jaɓani ɓen ɓaara ɓe jiiɗi taw ko moƴƴitinde ɗemɗe mabɓe ha no ceernajo yiɗiri ni rowane sises nde sukaɓe ɓarata alqouranil karim ɓeɗo henna ɓarɓe ɓe jeetato joguiɓe alluji mumen ɓarɓe alqouranil karim ceetana mbawi gayni ha laaɓi ɓeɗo henna deftinoma rowane koɓe ɓarɓe koɓe renɓe qur'ana kono ceerno ɓe ɓarata so wona kadi ɓuura hebde yaqin e haqiqa wonde ɓe mbawi qur'ana no yiɗiri ni hikka one ɓeɗo sappo e goho kadi reftiɓe ɓe kamɓene koɓe renɓe qur'ana kono ceerno wi ko yoɓe gonɗon ha mo wuuri taw kañumne kadi yiɗi no ɓe mbayni beele kamɓe ɓe ɓaara hono jeetato ɓarɓe ñande aset ɓe ni allahu akbar joni noon e ɓeɗo hen sappo e jeenayo won sukaɓe woɗɓe arɓe tawtorede ɓe deftaki ɓenne kadi ko renɓe qur'anil karim ɓen cuwa taw ni hay kañumenne kadi reftade no ɓeɗo sappo e goho deftorini ɓen nana e nder sukaɓe worɓe e rewɓe kala a wona min haali ko yimɓe foof cetti toon
ko yimɓe jogiiɓe duɗal ngal annduɓe kañumen ceetti on ñalawma e jeese khalifaɓe tawaɓe. ɗum noon banda men firtinde sukaɓe ɓe fof ko renɓe alqouranil karim. alhamdulillah e ndiɗo juɓɓudi, alhamdulillah e oɗo sifa. neɗɗo noon yiyata ɗeɗo henna gueɗe paayodinde baɗɗe fayde juɓɓude deƴƴa, ɗum wawonde, ɗum wawa won. alay sago haale, saabu Allah wi ko kaale moƴƴere nde, Allah haalni en moƴƴere mum, Allah jangguini en moƴƴere mum, Allah sifima aljannaji mum, Allah sifima jeyɗeli mum, Allah sifima moƴƴuɓe mum. Allah wi ko golle son golli Allah ne yiya, nelaɗo yiya, moƴƴuɓe ne jiya, moƴƴuɓe yo kolle golle moƴƴuɓe gollata ɗe. alhamdulillah. e nder oɗo henna ñalawma, suka gorko guddiɗɗo ñande hen jonde nde udditiri ko alqouranil karim belɗo o janggi ha woɗɗoy, Allah e alqouran o welde kanko hoore makko tonki jaggude hoore makko, kanko jangowo sugo o woyi. on suka ɓaari hande qur'ana ken tolno hande duuɓi 3 walla 4 walla 2, kono wi ko yiɗa ɓaarde, yiɗa jogade alluwal mum honno ɓeeɗo ɓardiri ni, so wona hikka ne waɗa baccalauréat taw heeɓi bakka mum heeɓi baccalauréat muɗum woni diplôme mum to banggue jangde français, ɓaaroro hen lawol gotol. allahu akbar. nde tawno duɗal daru haramayni sarifayni aɓe jogui sifa juɓɓudi jangguin alqouranil karim, aɓe jangguina arab hayso hewani, aɓe jangguina anglais hayso hewani, aɓe jangguina français ha jomum heɓa tolno entra 6e walla BFEM muɗum. so jomum heeɓi noon aɓe ndewido ɗum, ɓe nawa ɗum e duuɗe goɗɗe taw ne jokka français mum, ne jokka alqouranil karim mum, ɓaara alqouranil karim, heɓa kadi baccalauréat mum, wona poɗɗo heɓde baccalauréat faye université janggo wona président walla wona président assemblée nationale walla wona ministre, a jagui qur'anil karim a wonoyi on kadi. on jingol est ce que on jingal haqqilantagal ko hono ngoɗon miijo ceerno Mohamed Seck to Selen jogui hande to banggue sifa juɓɓudi jangde. on jii tan ngol ɗo jingol gadda ɓiye ɓe duusir ɗum dani henna, kala hande gonɗo e bureau baɗɗo costume mum waɗi cravate muɗum ɗo wawi joɗade haala français, on wawi joɗade haala ko ɓuuri ɗum, jangguɗo qur'anil karim ɗo wawi wonde foof wara o janga ko daɗi ɗum, kalɗo arab foof o haala ko ɓuuri ɗum, sa haali anglais o haala ko ɓuuri ɗum, ceerno jogui needi ko almudo. allahu akbar. banda men ɗum ɗo so neɗɗo yii ɗum ne jari wallude ceer, ene jari dusde. enen kay en jiiɗo peweten, en jii boli peewal, ene jari wallude, ene jari dusde. on suka almudo uddiɗɗo ñande hen jonde nde janguɗo alqouranil karim belɗo e jeese setanaɓe alqouranil karim, on ko dendinɗo, ko ɓarɗo, ko denɗo qur'ana, kono wi ko yiɗa ɓarde holno ɓeeɗo ɓariri ni, so wona hikka ene waɗa baccalauréat, heɓa baccalauréat muɗum ɓarora hen. alhamdulillah. caggal oɗo henna ñalawma, ñande oɗo ñalawma 10 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to grande mosquée de Dakar, kamɓe ardiɓe grande mosquée de Dakar ɓe mbi kala programme mennoɗo waɗede noon kamɓe ceetti, ɓe mbi ɓe meeɗayi honoɗo programme e yuɓɓude. alhamdulillah. rewɓe ngari, worɓe ngari, sukaɓe mawɓe e foof ngari, sal nder o ko hawi tut, dow o ko hawi tut, boowal ngal waɗa écran ji mawɗi, kala kewi nder aɗiye boowal. e tawtorede khalifaɓe setanaɓe alqouranil karim e nder windere nde kala ko wayno docteur ceerno Mahamoudou Bousso, ko on ɗowi guinol ngol e hettanade sukaɓe ñande hen. eɗen gandi ɗum ko hunde mawde, ko on ɗowi hunde ngam setanade sukaɓe to banggue jangguin alqouranil karim. e tawtorede ceerno Abdoul Qadir Kane mo ceerno Mamadou Bocara to Kay Heyɗe, e tawtorede ceerno Mouhamadoul Kamilou Baro, on ko ɓi ceerno Ndiaye Baro toon to Nouadhibou,
e tawtorede ceerno Habous Diallo imam ratib mo Kidira e tawtorede ceerno Ahmadou Mbaye onne ko cettanaɗo jangguino alqouranil karim toon to Yarakh e tawtorede docteur Abdourahmani Kane ko cettanaɗo ko ganɗo e tawtorede ceerno Saydou Ba to Nouadhibou ko khalifaɓe mawɓe alhamdulillah musidɓe tedduɓe tawtorede jinnaɗo digiral ngal woni jinnaɗo duɗal ngal woni ceerno Mahamoudou Anne e ceerno Mouhamadoul Bassirou Sall e tawtorede dendagal khalifaɓe woɗɓe e hewɓe en mbawa limtude ceerno ene heewi alhamdulillah rabbil alamin Allah sukaɓe sa poyi go'o ñande ɓe defti ɓe gayni yimɓe sukaɓe jeetata ɓe defti koye ceerno Abdoul Qadir Kane koye yeeso ceerno Mahmoud Bousso ceetanaɗo alqouranil karim e windere nde tawtorteɗo ñawoje ɓen reftotoɓe alqouranil karim e nder windere nde koye yeeso on ɓe ponno hofade on watti foof e dow jungo ceerno Abdoul Qadir Kane koye leydi ɓe jippi wona siège ɓe jooɗi koye leydi koye yeeso makko ɓe defti kamɓe jeetata ɓe kala alhamdulillah nde gasi bottaje gadda ha heewi toon yimɓe gotti gayni duwoji mbaɗa yimɓe juuli tisbar duwodiri khatmu o jangi ɗum ko almudo alqur'anil karim denɗo qur'ana caliɗo ɓarde wi ko ma heɓa baccalauréat mo ko uddiri khatmu o ko uddi alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗon ko ɓuural manggal bandam en on ñalawma waɗanoma e programme o haalde darul harmayni sarifayni galle moɓe jogui Dias golle mawɗe ɗeɓe kufani toon ken tolno e temedde jeetati e ko fayi million ko jogori wanjede hen beele galle moɓe jeeni koye mabɓe ene waɗa hen appartement ji sukaɓe rewɓe tan ɗo janggata appartement ji sukaɓe worɓe tan to goni ɓen liggotoɓe to logete jama o ne yalta hen tere football basketball foof ne yalta hen ene fewna juɓɓudi mum ha feewi on programme waɗanoma programme yiɗede haalede hen ko ceerno Ahmad Dia Sali ñande hen tene pourtant ñande hen ari ɗon notaniɓe ministère de la femme et de la solidarité délégation ari délégation ministère de l'éducation nationale ari délégation chef de quartier ji ha tenti Almadi ari délégation Abdoulaye Dia mo Sénico ari Sénico kamɓe yuɓɓinoɓe reftal Qur'anil Karim e nder lewru korka ari e délégation ngaji goɗɗi ɗi khalifaɓe diine ko wayno galle ceerno Madani Tall galle ceerno e galleji khalifaɓe ha to Touba hewɓe gari nottade soɓe limtata en juumat taw ko délégation ngaji kewɗi ɗum ɗo foof noon e yiddemo alqouranil karim e salade tan a ñagade walla fawade o sali ñande hen yo on programme haale hen kono minen min kalat saabu oɗo programme minen hen foof ɗum noon kala julɗo to woni kala jarliti to woni kala joom doole to woni yo tinno waɗa e ngal ɗo duɗal to jasto doole mum mbuɗo mum beele janggo so tawi sukaɓe garɗuɓe jangde yalti hen mbiya ahan hono no Ruwa Hassane de wanno nde mahata jumama Kasa Blankani wi kala ɓiɗɗo maroknajo adda so mbuɗu goto mbaɗen hen ɗum noon bandam en nanguen hen enen kala ha tiiɗa garten seeɗa koto mbañto hakkude ceerno Ahmad Dia e sohna Mariama Tijani Ba kanko ceerno Ahmad Dia nde o nani sohna Mariama Tijani Ba ko goto e terɗe jaalal manggal heblo sukaɓe Afrique nde wiɓe haqiqa heblo sukaɓe Afrique ko yahata ko o yiɗi ɗum gilli mawɗi cattuɗi kanko ceerno Ahmad Dia
ha o wonti kanko ne hebla sukaɓe Afrique serani kala sa omo namdo ɗum sohna Mariam Tijani Ba ha Allah waɗi kanko ceerno Ahmad Dia min jokkodiri e oɗon sifa ɗum noon nanguene duuɗi ɗe kala tinnoɗen e duuɗi ɗe enen kala e men invitaɗo e télé radio aɗato wiide jangguinami ko Qur'anil Karim haade mi waɗede gaynaka haade mi waɗede ndema haade mi waɗede goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum gadimi ko Qur'anil Karim goto men kala en yiiɗi kala ko kewni yo Qur'anil Karim feeñi hen ɓayde yidde men kala ko Qur'anil Karim needi men diine men gonka men faaro men ko Alqur'anil Karim en ngala faaro ha ɓuuri Alqur'anil Karim darono ɗen tambiɓe Alqur'anil Karim ɓe darono ɗen janguinoɓe Alqur'anil Karim ɓe darono ɗen jangoɓe Alqur'anil Karim ɓe darono ɗen daraniɓe Allah ɓe Allah darono en sen jiiɗi hebde darorgal jongal ɗo Allah ɗo en daranto ɓen daraniɓe Allah ɓe keɓen towale jondam ɗo Allah ɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno hande yewtere men buuɗal yurmede ganden oɗo gando ganden kadi ko andini ko ganden kadi ɓe o andini ɓe ganden kadi ɗo andini ɗo ganden kadi ɗo yettini ɗo ganden kadi ɓe o yettini ɓe ganden kadi no yettinirani e ɓen tottaɓe ɓene no jogori ha Alqur'anul Karim o feeñi e jeese ɓen humpitiɓe Alqur'anul Karim woni o ñalawma aset jewtuɗo yo Allah yom moƴƴere ceerno Ahmad Dia jarama yo dusugo ɓooy an e ɓesguma kala yo Allah nurɗin gandal ngal an e honoma en jangguinoɓe Alqur'anil Karim e nder windere nde kala kono kadi banda men duuse yumma almuɓe ala ko ummini ɗum sowona yidde wallude almuɓe yumma almuɓe ala ko ummini ɗum sowona yidde wallude almuɓe yo dañ comci yo dañ paɗe yo laaɓ yo ciwlis yumma almuɓe ala kala garɗo ko hen jeeya kala naɗɗo en kañum woni yumma almuɓe yumma almuɓe kala naɗɗo an a woni yumma almudo siɗi gona gorko ka yumma almudo soɓe jiyata wiye maire maire de la commune naggam maire de la commune naggam maire de commune naggam maire de commune naggam a yiyani hay gorko wiye maire ɓayde gorko ne wiye maire kam ardi o commune gorko ne wiye yumma almuɓe kala naɗɗo e fedde yumma almuɓe ka gorko ka debbo a woni yumma almuɓe balli toon waɗoɓe hen e gueɗe moƴƴe ɗe woni hoore yumma almuɓe o saaha noon mo gonɗen ko sohna Aminata Guissé ɓe wallidi mum kono kadi ganden kadi nene Hajja Bintide ne waɗi hen golle payodinɗe o woni mamum almuɓe tinnoɗen ballodiren nafodiren nafa en inchallah so buuɗal yurmede feeri feeñi fen jeeyi ɓatake men hande ko Alqur'anil Karim to haramayni sarifayni ceerno Ahmad Dia ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe